Ok, salamu alaikum. Mi hiro mo kala inde mum yettor mum hande kadi hewti ko plateau men do atik 224 DJ Lamzo salminen ber wonbe jodi be ko plateau ben do ben salminen wana régie salminen dali kala mo inde mum yettor mum e mo kala ko wadi jodergol hare hande kadi men tardu sedare on yafoto seda ko embouteillage on no gandi embouteillage mum moy lol no ko embouteillage wadi ha men tardu seda hare DJ Lamzo ko fi mon Jama TV kadi ko fi mon hare hande kadi le 22 juillet 2023 wonde hande ko samedi ko gandi joni tous les samedi et mardi de mad émission ko Jama TV haray wade connecte don ndaron DJ Lamzo numéro téléphone on wodi hande mi halanno de manno invité jo mais e ngade kade ma ko gandi haray to gandi DJ Lamzo may ndaren morso mbo ma arte ko plateau mais at 224 DJ Lamzo non ko fi mon onon fambe ben e fi menen fo dal parce que ko walendiral halda redi sa pari may ndare morso mboma debbo non dara gorko non dara debbo ko dum non hawti dae mum gorko ko mandara debbo ko mandara gorko kon non ko gorko buta feñugol fi yo ndaru debbo parce que ko debbo hidi gorko ko hidi gorko wodi wolobe inna la hiduma kono ala no ko barrar ma yata dum ko gorko tungina debbo lan falama boma wambo ma ala goy barke yalla hare ni mo telephone afi sama don are do wandu ko 78 116 82 38 hare islam nen don wana grand alpha depuis malika wana be malika ben fo salminen kadi wana garam moussa depuis benatali ben fo salminen be hare DJ Lamzo ko fi mon hare de madata ci jodo ngana dawal ma de wan ma invité depuis nyanda goyene ngam makko mais tang hebano ke hande o way hoto ko plateau min do artik DJ Lamzo artik 224 hare wa mo salmin gol mo wata président gol mo me ko kango way président gol ma ko jamono ande me andi mo kala e ayga ko pawbe nani mbobo be yi awa hara min assalamu alaikum grand alaikum salam DJ Lamzo mo jananga micro ngi dan dara hidani ni mele do fop assalamu alaikum lagina assalamu alaikum Senegal hiro fop hiro ma an DJ Lamzo en futudo lan hande ka plateau ma do hiro wa groupe Jama TV en fop na o ma o ok aray mo suri ke vi groupe Jama TV on lawani gol bo cierni la c'est la première fois dar de ko Jama TV do ben ouais c'est la première fois c'est la première fois wadi premier programme mais ala wadi do lataki mais hande on ala latini joni o wonno premier programme don premier émission même sikki ko le juin no wonno juin no ko wonno ari won na nyande e wana tan mois de ke jamono da fi dun non ouais ko mois de juin ko mi wanno ko tardini affaire on ti wore dum har langue golle patron an no voyage faamu don ande basse on tigi ma wona e jobo no ma zera on golla ta ba arsi kan ci ya jawi nan tindara moy lol ni ko golla den to woni premier saison boy no do bin kambe tanka bo cernyela mi hercey fotugol ni DJ Lamzo langolude wala meta fotugol gido Jama langolude andi ko dum wadi quoi non fo no wodi mais en tant que toujours niveau mo wonta hewta on niveau kadi e wona be baaw ma ben away wonde on don acte parce que faut qu'on don revi mais si ta hewtani on don acte hebanu wona be baaw ma comme ça non ara faut que joba wala ko don o hebata respect ma on woni ayata bakoda goto do ma goto ya wakilani hore ma e wadde sutura hore ma way ko non de buri parce que neddo dali kala mo neddo mata bagollo nani nane plano inna irga nama baawo irgo redu comme ça veut dire je goddo wadi da machin wanga walla wara machin yo kono ba meno so woni an redu e baawo kay keddo se ya bo irgo wo monoto se ya no ngam ko dum ngata ha buyi no son kan haba go jardin piji no wata wonugol ba non kadi c'est la no made important ko yida don kon parce que neddo dali kala ko wata wonugol mo wattu golla min DJ Lamzo ni mi gollay way na ko animation on tummi basé mo c'est vrai fami parce que animation on sinara ko téléga mi ari walla mi animi wana soirée walla mariage animation on na souvent yo no wajo gollo seme ngon fo tawa agollani ben so gollata walla clip ko ina ko image abonné ji man habuto da mbudi no hare mo lolo walla ko mena dañi ma o katama lo 5000 3000 te da mande projet ji go te de plus tamit de un numéro 1 on tiko aventure ari aventure ga Paris
a fuɗɗike golle a waɗori carrière ma musical kadi inte après inna accita golle ma wona e musique on tugare no saddi a naɓiday fop ko ɓuranma ɓeydande doole wo ko ɓurɗa yidde chanson wo nanga ɗon faami aɗa no yaafinono kadi on tan ɗon fof bus nodduno men inni ko honno émission on aray men yaafinono fop kadi inna men hannde himen nder ga Boy Thier Ñeela DJ Lamzo Sarena Brure ko sare na burure no yare dun non haray merci fala wana garang adul depuis Malika kam kadi vraiment be ndade Jama TV anini soni be directeur be wa nan noddugol be anda ko 78 106 80 38 be Malika be info sa minni be photo wana seeda do ngandi vraiment kam kadi ko be wari go ko bina DJ Lamzo wakkilo ka pay ko ngamen ko watta ko meden hidi dun don an kadi atanka neddo wondo ko men nok goto hoddude wakkilo men courage ma kono won neddo sa wala tamo sa okkortamo ta bonnamo quoi haray ko no woni finna ɗon haray maydaren image musique Boy Thier Mr Boy Thier Ñela si aren question ji aren kadi auditeur ɓen gandi tant que Boy Thier ande dir ko plateau ɗo il faut que laaɓay poy o sarena brure donc maɓe ganda ɗum ɗon aɗa regi sa mbaɗi maydare mi son merci Guido wonki hanki Mr Boy Thier Ñela e sikki ɗo ko fittiɗim kanko e Kimjo kanko kadi vraiment ko pay ko e respecte ko dal jama on dal ɓe ɗum kande mbaɗa talent vraiment kanko e min namo di courage Mr Boy Kimjo ok Mr Boy Thier Ñela ay an noon a piyala yalta ɗon anni fam rek Boy Thier Ñela rek Mr Boy Thier Ñela dafa layte Mr Boy Thier Ñela Ñela om sikki ɗum noon ko kodde on ɗum ko kodde on deggine ɗum woni ko Mali woni ɓen gonto o Ñela ko hakkunde Mali e Kundara woni mais noon koye Mali tawa hen ok joni min nama boy ko ane hombo fuɗɗira affaire wa fait musique ma parce que labayɗugol ma boyi tara golle mum way joni heddi mais noon mbayde piiji ɗi no aade langandi no heddi taw c'est vrai way Boy Thier Ñela no fuɗɗi musique kañum e groupe Black Star de Ñela depuis 2018 ans mais en ce moment carrière solo woni wadde carrière solo min wayruno Boy Thier Ñela na kanko to wonno hari comme si kon 3 personnes manda ko 2 personnes wonno way équipe ka ari groupe on en début comme 4 personnes goto on feƴƴini yeyan heddi men 3 personnes min continue comme ça goto on voyage après tout ça après yeyan nder on tigui woni carrière solo hoore mum quoi parce que yawna ari min ko onon mi atti nanugo inde mon ko Uji Himaya mi sikkiro ma atti inde Uji Himaya ga ouais c'est vrai ko kanko mi atti nanugo no wala inde mon wana boyɓe Thier kita ndari wana Himaya ton Ñela ton ko oɗon atti sikki yaltugo le nder artiste jo ɓuraɗo andere mi sikki ton way côté amen on eddeñe sare ceeje amen ɗin ton way fayda ko ɓay ko fottoɓe marché o ko onon bokke wa c'est ça non na fiyawde ko sare inna way koko ɓurude waɗi ko gecceno joobi inna fof gotum ga ok aray mo bigo pa kanko kadi big respect makko ok Mr Boy Thier Ñela vraiment affaire ji ɗi dal ko wadde ko musique ki wona probléme on ɗi liyeji ɗi wat ton fittirin onon e ɓe juuɓe par ce que ɗayiɗo wona enen ɗo buy enen wona iwdi men buyi jabata ɓiɗɗo mum bokka e clip walla jabata e ɓiɗɗo maɓɓe sika ɓiɗɗo maɓɓe jo maɓɓe boni walla goɗɗum on kon non yiyata e ɗum noon way gonga comme ko wiiɗa ɗon kon ɗon no heewi men enen surtout pullo noon guine en jon par ce que an sa woni ɗo yimowo de 1 ɓe wiiɗa yalti juuɗe a jokkata soɓe a boni c'est ça na fi noon inna a waɗide e ɓiɗɗo goɗɗo debbo clip par ce que c'est un peu difficile namo kala heɓata noon quoi ɓiɗɗo an bokkata e clip par ce que miɗen gandi sema ɗum ɓe heɓata ko jombamo walla saɓe dire wa c'est ça ɓe sikkay on tigui boni mais juste si tawi ko wonɗo anduɗo mission on e wonɗo objectif on tawina ko waɗi difficile mais noon sa ina yana e ɓiɗɗo goɗɗo mo baabe mum muuri ɗo walla naadi ɗo daara walla ɗuma innaara e waɗamo clip fimo laaɓa ɗum ɗon wata marsuɗa yaltinoyɗa clip ma on heɓay probléme andara wonɗo objectif comme ma par ce que ɓen ɗon no ga joni mi sikki noon on affaire probléme ɗo mi sikki bala ɗo waɗa hunde koma yoddude e mawɓe on digue ɓen on arta tun juste in noon onon koma waɗon koma in noon ma tun yaltinomon ni rek non juste a wawi fottude woɓɓe ara ɓe waɗi intéressant wonɓe objectif ko wonɗa ko kan andi de 1 si tawi ko yoɓeteɓe walla de 1 ko manuɓe plaisir waɗugol
mais ala dura inno ko ay hanay ɓiɗɗo goɗɗo forçamo fi yo waɗu clip ay so woɓɓe no wadde ɗum ɗon haray ɓe maal. Ok, voilà, merci. Haray hande ko enen Mr Boy Thierniela woni ko plateau men ɗo artiste 224 DJ Lamzo. Haray yoɗo wayno dugo ko 78 116 82 38 yewde enen makko par ce que hande adna ko sablago saabu o pay ko vraiment koko watta ko wakkile min tama mara talande men mo tawa e marɓe talan ɓen par ce que neɗɗo kala ko wonɗa o ko hakkundejo neɗɗo kala ko wonɗa o kadi ka puusiteɗo so neɗɗo si a puusaka yahata joni noon an puusiteɗo il faut que jippina warma yaɗa jamma par ce que nandi oustad sibi kono wajo ne ñande ɓe inni o himowo tampa ndaari mi tawi ɓe oustad sibi koɓe waji to ko ɓe jangguɗano maɓɓe koɓe waji to ko mi tawi ko gonga par ce que so tawi ko jokkoɓe artiste ɓen tampi sa jokkoɗo artiste haɗa no tuufi no wippi tuuba no yara beere no waɗa peeji gonɗon mais artiste jo kanko ko yiɗa momo laaɓi ko simple o wonta kan parce que ɗon no woodi par ce que buska sikkeɗo sa woni affaire artiste yagal a yaray a waɗa consommation ji goo busno ɗo artiste ɓe memata fus juste ɓe waɗay ko duwa musique maɓɓe on ko c'est vrai ko jokko ɓe mon tampi des fois ɗon waji ko mi usaji waji ko no ilan tawti ɓe ɗon par ce que ko ɗum waɗi hay wonduɓe wona walseke ɓen ɗo way yi wona ɓen no ɓe yarta noon walla no yiɗi sikka adika a yiɓe to sikka ko waali te waali sa fo temma ko angen makko haɗa ko angen makko tout fo temma ko billa walla o hirtoma o nanggama o nanggama daali o yoddidema normal quoi waɗama ka neɗɗo mais andi juste noon ko wona ɓe ɓawa ɓen wata wadde découvrir ɗuma couvrir ama artiste jon parce que wawi waɗi excellent waɗi ko artiste jon aɗa hande kadi landi mais faut que touba naata yalti ɗo c'est ça ɓen noon wawi yeyde artiste on kadi noon ɓe wona ɓe ɓawa ɗon par ce que ko ɓen ɗon watta ha ɓe humpe ka woni hambo c'est ça joni woodi yimɓe ɗo no ɓe sengeti tigui sengeti ko parti ko mon to woniri sengeti ɗo ha himaya ha wowara bunduni kayraɓe am ɓe hiwroɓe sengeti ɓen hiwroɓe ñeelaɓen ɓe himaya ɓen ɓe bunaya ɓen ɓe woora ɓen ɓe fop na o ma o ɓe kundara ɓen kadi lan hiwroɓe voix ma on seeɗa ɓe yiɗi nanogol garɗo e koye seeɗa Boy Thierniela e mon maño ko fitini ɓenni a ɓeydi nan ko voix ma on seeɗa noon simple bonali wata wullu nani antumi yiɗita anude wi itamijo nani ko antumi yiɗita anude wi ko welata wonki waray ɓandu ja ko antumi yiɗi ko ya anduga yandi wata woɗɗo ko ya arduga mi ɓoyi nande jikke bonnetake awa gigolan ko fima goɗɗo jonnetake ɓay mo fijiri fima mi warahi mo fijiri fima mi fellahi mo fijiri fima mi hirsahi mo fijiri fima mi piray ɓay mo fijiri fima mi sonkahi fima fijiri fima voilà merci mi fijiri fima mi sonkahi haɗa tawullu nani aɗa nango jullere nan joɗɗa moƴƴa vraiment voix no mari important noon merci beaucoup belle voix jottiɗa mi waynugol Mr Boy Thierniela ɗi affaire image ji watton ɗa mari wonɓe ɓaawo wonɓe ma toon wallitagol o vengare ko an toon kortonogol waɗa affaire on o vengare ko on way en ce moment andi kono ɓennata sa mari wonɗo ma wallitade walla wonɗo ɓaawo ma aɗa yamari producteur walla aɗa yamari ménager mandanɗa hoorema sa ko dede sa addi 25 ko adday 75 walla sa addi 50 o adda 50 mais en ce moment mom nini nono ber ko wonɗo yiide ɗo fof ko golle amen ɗe wakkilare amen e juste min mari noon compagnie yimɓe wonɓe ɓaawa amen andi ɗo ko télé wonɗa andi wonɗo e télé wonɗo andi façon il faut que laaɓa e poste ko anda Mr Boy Thierniela no woodi joguitiɗomo foy anda e ɗo ala joguitiɗomo boy kadi anda e fami joni ko woni ande woni anda noon ko hande mitilan falnoma wallu golma mi yiiɗi ɗo ima ndi mi sikka no woodi joguitiɗoma haɗa ngose ngoɗon boniri ngosego mare waɗamno dugo mande kadi mi faami ko wonɗa wiide ko wonma landa ko ɗuno wonɗa landa bakke ɗo ko laaɓa e gonga dije bela moɗon ko laaɓa e ɗo c'est vrai nini Boy Thierniela signa e label wona en ménagère goto
Wow. Mais non bientôt no hasi kara parce que arsike tamaka saga. Wow. Ok. Haray ko ndar go fo ka wata kirti fo rewbe sobi fo kan sodata place fo kan luwata. Ouais, tout ça goddi go kan watta fop mais ay nata kan watta fop parce que wobbe no baama andi fanson no way wonde à part bakibe ma ben okaybe ma dola ben ben don kan no way wonde à part awa yaltinde be yaltina tegon parce que ara be hidam ma naturel quoi andi kono inete sa woni e label ara fop kambe zeramma studio ma chonchi ma kilima kono inete wahida e label nini mais si tay non fo kan yaltinanta horema ande non wata wide ida e label walla hida ménager jogi do ma label et ménager producteur wa c'est ça trois étapes quoi mais din don fo sa heba artiste jo wona mara dole tigi talamma o yalta fo ke heba din non tati fo ke ba din non kono men si gonko inda ko non da ko wala ka to go do ni hande kadi kala ardo haysi walto to man no andi vraiment o walluma wallama aya ko non non wodi sabu won kon ton andi une fo no wodi sabu do ko gollugol si on tigi ari ko tegante projet on ko nim fala gollire ndara si arrangement mais heba wobbe go bus araybe comme dun don mais haragno men gollirta non arrangement men no be falirte non c'est ça ata ya munyo debrana horema wadi mieux quoi voilà merci Mr Boy Thierniela haray kadi may ndarden deuxième ko clipon arden ko plateau men arti 250 jelam haran no wayno dugo ko 78 116 82 38 78 116 82 38 hara do wayno dugol onange yodi don onange Mr Boy Thierniela may ndaren deuxième clipon arden e mako tami na burure ko sare na burure ko gonga dey sare na burure acumi yakoma mi yakoma wana honno ko ayata wayama walla ko acumi ya mi taw yama ko wawda wonde o ko wayno gol woni jo woni gol walla gorko man ko woni o gido ma on dal kan gandar bo ter jala fen jon jama jon ko affaire love to yimbe affaire gigol to no effet trap walla hop galsen hip hop no fop no dogu dede mo juste mo kala alima mo wonda mais sa ndari do wombe ram diril jidin kadi fop no mars andi mi ko wadi yori ken mi yori ken wala lan illa yori ken do woni yori ken tanda yori ken kanko dali isara foko isara makko ngo yemi ko adali hore makko ko wara makko ndengo yemi jawa no noddude de est ce que a jonta be numéro ay are do 78 116 82 38 numéro ko 78 116 82 38 ara nodde don jara on noddilanka numéro an nodde on do numéro yewten fijen jalen andi nembe sare na brure 78 116 82 38 waaw 78 116 82 38 tay composé non ko nodde gratuite yori ken kanko vraiment sayimo ko watta kon pula luggudo ala sikki e nder guinem ben ala huttido yori ken taw ni de taw min asma ma ko moni do kon woni be hima be machine be ka kurun kran hes point parce que ben donc buy ko ta yori ken ko idol mabbe ka ta ko idol mabbe ka parce que net don mana da wara ma na ber kan mari soir goy voilà Mr Boy Thiera affaire musique ko no sabon wal mana dum mi fekke won mobbe wana tenti ko monton mi lawani ko parti ton mi jangi burana musique parti tongo mali down ton c'est vrai problème be hidi ko patta ko wala anka an pour banina tem au début moma non kala mo fami mun nana te musique e début on si be wada comprendre be critique parce que ko addata dum ha yobe haalo sabu jamaaji wona e bawo mabbe din jaman are biddo ma on boni biddo ma woni yimo si sala comme ça mais harabe anda ko objectif golle kede woni affaire on sege ko puindan dam puido gollata sai mo wona e bungon sinati mun a hutata affaire on anata sa tawi wombe katade nder ton ben ataway he jaga c'est pas facile on pardon mom ka début on tigari hebayno hala way seeda ni mais mi meran on ko buri mi accintingol ko affaire classe parce que mena ko rap men adori e mera yo ander ino artiste jo ko yimo waccio c'est ça ara lam bigo bakadi don somo mer hirobe moja voilà joni Mr Boy Thierniela hari ko tere charge bit 10000 mais hande la wayno gol bit joni
ko fo tama jala on kulun kalangon fo joni wana e bit fof ko programme toujours men alhamdulillah patano joni patano wadi for joni pake hangi ko mi studio mi tay ton iwi do el comariano o won o iwi o ari ga wadgol farab go kanka di son ouais c'est vrai et ça fait woni des fois la weni guiné be wonbe iwgol guiné ara Sénégal o iwgol bit c'est andari el comariano kanka di on ko watta kon vraiment no labano foti mais oui kono boy joni dogode ton araga ko fe no araga ko no watta dum no o ko watta non parce que mi andi ɗum komi yehi Guinée ɗo sortide album e zora mi yawno labbe mi tawano sortide album maɓɓe on no wawi wonde o mi sikkino ɗon ɗon mi tawano ton mais musique Guinée on c'est pas facile musique on ton sa ala moyen a watamo wadde awatamo waɗugol parce que produit fini ton produit fini ton sa wallina wona 1 500 ha 2 a wata hebde produit fini hara ko ya yawyima heɓa bitma programme arana télécharge are ɗo Dakar maximum wona 25000 o waɗantama fof mi hara ɗum timma hay 650000 francs guiné 35000 35 produit fini so woni ko 50000 ɗum ko 650 000 francs guinéen. Bah c'est ça. Jonon ça y bus 50 000. Jonon kambe ton wade dum 1 million, wana 1 million 500. 2 millions biton ton parce que wada facile quand même ton. Ça y bus no yude ton. Na wasi wambe ton be wada golle mun dende. Wala godum go. Mais yomba quoi. Parce que ça y ton ni de 1 afala wad dugol ton e fitirin artiste jo guinéen jo parce que mi ngebilan. Proposition mo be landino la ngom taw on capacité don simi wadi mo nyolo to pass mi ara wana godo ko anke men fotti ko studio don ko gam waddi ay odo fitirim sulja buy maye mone on bojo don waddi fitirim mo mari kili image ji buy ay ma di yaro do kango mata invité ko tongo e wini direct wadaga fi sini ga do wari mo tay le image mo ko dinu laba ko kam image din tay nice firma nimbe fop ko kango ay don ko el comare non kadi jaga el comare non na label ko kono ko studio kompadani ko ya yoba ko wanna ma ko tawe na gotum no certi jonno se fo ngar bano contrat ma musique la ni mais ni ware to mo dana mo kono ko pay an wonta ay ga yobugol okay voilà yo pada wakilo nani pe kanini gina do marda ma ko nani kankano no andon ko wada gina jinarde mako mo fami musique guinéen musique mo solo dengon rhythm non o fami mo c'est ça ko on lo woni utiliser ko woni gollirde so wadi do way eta nice ko yawda mo teguda teganda mo pullo futa jo wala guinéen jo o fijay mo jentomo nice voilà ko no hege madri da sal je ko minga mako wata plateau do minga mako yanke da mena yuta de matin wala ngadi jalam jo bene emito minala problème sala jabe grand fi dun don on entour don yugo guiné araga te buy no doga do ya guiné fi yo yaw parce que buy nay wana musique on ga sa woni ga nanta ta inda jawata il faut que ya konakiri don konakiri be no dogude ton araga andi dun do en tant que ko ga wonda be walante ma dun andi dun do wotu ma yoto da gine wala konakiri parce que ata pele esprit de buruma taw ala joggo studio konatira ara no jodi ton anda ka jawani taw afaron dal go gollo len wodi goddo en lan signor banade ga wada clip wala wada goddo min e joni wana signor bade wo be wada ko be ton gine antu chrétien ben fo joni tugu dar kay na wada ka image wala wada gare joni je ha boy non so bi setni jama ya ha jama on dogabe jama on dogi be te joni ande gine ga na gotum ay ga aray wada ko 78 116 82 38 wo lon ko fa lon ko men wada non on fami ga hare enen Mr Boy Chair nyela la wayno ko lande bay feron tatu seda hare ko mbo wada o kangol long e ko mbo won ma dum do parce que wonde fo andi no wodi on be ba walto wodi remisia be don way are do taw men yuro do fop yuro wa Koloban taw grand be am ben yuro grand jangon ali di ko nuyu bu baax ak sama nijaay di ko nuyu ak ñom buso di nuyu wa Apple di nuyu kadi Perantaw Ramos yuro mo kango ni compagnie yango kango mi yaden fo yuro Bapeng Euro Josang Euro Grand John kadi Janas Grand Coiffeur jo wondo Sacré-Cœur do Liberté 4 Liberté 2 Grand John conseil yo wolan wolna dolan ko dudi Euro mi fa sare na program fop na o ma o e café wa ngal gadi
Mr. Boychera ko ndunge objet wonda wonda projet wonda nini exact way nini lange projet sare na brure on fala Mr. yalto bientôt haray kala wawɗo men marɗo programme amen fala me wallitade haray no wawi arde mais joni pagane ñande mi menda ko ko fambe be dal no windi Boychera ñala album makko sorti album o ka wono poste no wala ko andi jaro gol no joni on no woni bagam fama no bientôt kadi parce que ɓe andi ɗum no ko lawol kona defede kon na fo yalti ko wali kon no ɓuuri ko yalti kon a faami wali ka guine tourné ay labe way mi yehi labe Kundara Consitel Mairie Mali tout ça way mais bientôt no heddi kadi tourné ay labe Kundara Consitel doy labe ko sorti album Hezbo Rap namma labe nabla labe way ko Kundara ko déplacement namma Kundara ben ko sorti kambe mabbe kambe namma to un programme kadi du non ko fi an Boychera ñala déplacement ba no andi do ko labe boy won do ko dang buja mi lamma ko jom na dang buja dun don bay donc kadi Kundara non ngare ko ambe déplace be nabi ton o way di won be wonno be ton wo marraɓe tan concert ɓe naɓorma o 20 non wo copain ɓe amen rek programme na juste min waɗini ni mi falma invitude na wawi juste par ce que sa woni guinto na goɗɗum jokkuɗa ɓe invité to mais noon waɗi partie jigo gaen hedde maali ton nder tongon ton déplacement watte noon si no maali tongon non ɓe tongon laandi ɗum noon déplacement mais noon siɗɗo man kadi hokkatama doole ko siɗɗo man kadi arta yeah yoɓa entraînement fi hokkugol ma doole siɗɗo man kadi wantama liɓo ko siɗɗo man kadi aybintama ɗum no fof no wawi won ouais c'est vrai mais noon an ka muñño an neɗɗon anda koye keddirma wonda koye aventure ma wonda ko lawol ma wonda wona ndar wonɓe ɓaawo kon ɓe so ɓe darata c'est vrai nanu kadi a yejjuttu wonɓe ɓaawo ɓen kadi ke kon ɓe ɓaawo ɓen puusuma ɓen puusuma non ko gonga mum ara men bigopa noon ɓe fop no hiwra na o ma o ɓe woora ɓe maali ɓe labe ɓe Kundara ɓe Consitel ɓe termese ɓe himaya ɓe marga hiwro grand jango Mohammed kadi from marga fop na o ma o hiwro ɓe labe ɓen ɓe laabi koyen Papa Alsan fop no hiwro kadi hiwro ma an DJ Lamzo hiwro ma haka mum voilà merci Mr. Boychera ñela haray samnede wona mama sari 3 kamɓe kadi samne fota wona seeɗa samnede wona seere Madina Wulali kamɓe kadi samne ɓe fota wona seeɗa samne noon kadi wona seere Allah walli fooli dal Allah walli dal samne ɓe fota wona seeɗa kamɓe kadi ɓen DJ Lamzo hikka mom wakkilo min de mi wakkilo ɗon septembre owti ɓeni septembre owti mi naji woni e ngallo lien o wolaka taw min no anni anniversaire on bientôt anniversaire DJ Lamzo ɗum andi no adde septembre mais ngallo min puusimo ha heeso salah jam peke ɗon andi septembre ɗon foyon ɗo newet wona aray liyen ɗan aray arata goɗɗo anda ko ɗum ɗo waɗi min joni e ngallo mi waɗimo poussé mais noon ne ñande jour mom mi waɗa fête affaire ko galle a faami mais noon public on ko ma ɗaɓɓene ko wona fi ɗum ɗon inchallah haray wona grand Moussa Ngor ɓe gadi samne ɓe fota wona seeɗa haray hiɗe woni ɗo Mr. Boychera ko Sarena Brure mbeɗe landi ɗon Freetown Jama TV Freetown DJ Lamdo si wawa wayntogol ɗo gandi bonali waw Sarena Brure hiwro ɗon ko Sarena Brure ɗon ko fiyon ɗon ko tardi ko Sarena Brure ñande ko woni concert abata mi wurata wonɓe ɓaawo am ɓen taw na wonɓe ɓe noddu ko 78 180 38 ko ɓeɗo ko sérieux ni mi sikkino waw Abraham Chris Ibrahima Diallo arelan wuroma waaw copain jang gan jang menen jande ɗi fiji ɗi rek kan kadi yo Allah hokkumo ko yahani kon nini mo depuis France la hiwroma big up sama gan voilà ko Sarena Brure ko no waɗi non Sarena Brure ko projet noon on ko suuɗi ɗon kon joni andi goɗɗo kala no woodi sulgue mo mbaɗa andi mane machine ko arno ɗo min mane machine woni kanko ɗum ɗon min mi andata ɗum min de mais ko projet ko in projet Sarena Brure da mi waɗante ko yombi Sarena Brure ka capital na ka village mais ko nder ton ko abbo me yaltina si yalti mi aroya mi deppa mi DJ Lamzo jogo ɗo in ɗo Sarena Brure teguɗo ko giɗo wanni
odo ko gido wanni ko gido wanni ino seri devion ko gido wanni odo ko gido wanni ko beru wanni ino seri devion mido hidu mo mi amata si mi hebu mo mi anata mi yomako he mi nyamata fala mako to mi wadata mi bungire yeso le fo mi mantore yeso le fo mi holla da buri be fo mi do bungire yeso le fo mi do mantore yeso le fo mi do holla da buri be fo bay mo inni sanda yang ida andi mi wonte jam bay mo inni wadda yang ida andi mi wonte jam bay mo inni sanda yang ida andi mi wonte jam ida andi mi wonte jam ay DJ Lamzo. Voilà, merci moy ne senda men ndo andi o wonta e jang o wonta e jang. Ça veut dire c'est moi ne senda o wonta e jang. Man Achumiya. Achumiya. Bay ko wanda wo mi ta waite achumiya. Bay ko wantir da wo mi ta waite woni jamma e nyalorma mi hula ko nure ni biwo mi suba bay mi wauta lewula ko fina wadi mi do wullay ay ditam yewti finna voilà Mr Bocer nyalaare piji no duudi do ngandi to fala nargol piji arwaji de ngonata ko page mako Facebook inde Mr Boy Cer nyala wawa nargo ko page mako wa abonogol piji kesi no arde ton piji kesi no arde ton pedi gum vraiment ko doa ko townede wallite ko mari talent ko mari voix ani kay mom ko voix on esprit on dali ko no yadde mun ok boy Mr Bocer Mr Bocer nyala are ko mbo wada ko lo wayntu da donc ambo wada kangol don wow mi jalo marra wen artiste mom no dudi bebe ko non la aray lang hiro don photo hiro wa Jama TV ko yettitango men tardi me be jonni men tanga me yondo me woni men fiji labama hiro kadi be wombe ka live do fop hiro grand jo men ngondo hiro grand gido kadi gido jama alang hiro mo kango kadi hiro ma andi je Lamzo kadi wow salmina fop wombe bawa men ben fop na o ma o aray fop no wada big up aray kadi ton yeggutu ay pol koloban be abiyom be yeya ko laba waaw benno woni baaw amen grand be am ben seigne Ali di la nuy di la ziar buso wa koloban yeb waaw yana wa gëna xam saare na broure voilà bigo bi fop merci beaucoup voilà merci bientôt merci haray kane nga Mr Bocer nyala wondi no do hande ko plateau men kankadi vraiment ngoyi ko watta ko no fotno la bare nade ko page mako abonné donc partage on havami commenton donc andi ko sare na burure ara régi mandare morso go arde ko plateau men arde de sampe ngadi je Lamzo donc andi ka voilà himo welami Aisha Kindia vraiment donc andi ni kankadi Aisha Kindia vraiment ko watta ko no fotno laba no wadi morso go to mo yaltini mais kirkita may mum mais artiste joka ma be kirkitama wada hunde be kirkitama afami walla wala hunde be kirkitama ko domburta nabugol artiste jon avance walla nabugol artiste jon heso parce que sa ndari ko songo ngo men nene biddo ango woni baba biddo ango dum don ko dum no wadi haybe holamo est ce que kanko e kaade be haba walla kanko e do be haba mais dum no voy goddo wadano ko dum ko na ko ne mabbe ko nakko ne mabbe ko kambe de tun andi o invitama tele landama bo laali sayfon kanka do invitama tele on o landama wo laali joni hare ko wonbe innugol no andi walla no anda kala ko watte wolgo ko réseaux sociaux ji do haray ko en andu ko woleten ko moƴƴa parce que neddo simbe dido habi anda ko waddi be wadu mandu hoorema anda ko bay anda wana ka anda do mais na innugol min DJ Lamzo langandi ko waddi be lantawa langandi da tawa akon mala hidandi da tawa sene réseaux sociaux ware ko fala billahi wala beddi wala dari do la wala mo kala no wala ko fala ko no wala hare merci samne wona garang alpha kankadi mo darde nga direct Jama TV haray hande non ngani non apeji ne yetta ba men non wandugol
ko 78 107 82 38 wana corona robos samne be foto wana sera be robos be wana be ri nef angal 6 kam ga samne be foto wana samne wala dal be mas ben be bundule ben be bundudo yorgo fo gada munye ngacala e goto wona kadi be ley fita ben kadi salminembe fota wana seeda samnen be ley fita ben kambe kadi wana tima ley fita don e sira ben don e wele bingawal don saminen be fota won don hay koto makko don aliou kankadi samnen be fota wana seeda saminen dal kala wona dargol jama tv dal ko fi fo wana fi goto ala won artiste ben e comédien ben e kala fala wallum publicité walla fala waɗanede mandanda horma ko wallum promotion fino ya nabira hoore mum heeso e fino yaare ngene fo heeso ala yawɗo heeso ko Allah woni fi fo mais non kadi tawa kadi e wakkilare kadi waɗe kadi wakkilare kadi haray den neɓata kadi wayen préparana ɗon son téléphone haray mi wawa accutugol jama on e son téléphone on haray DJ Lamzo ko fi mon haray min non e so woni o yaale ko weli on haray min tori o yafuye so woni kadi o yi kadi ko wela ton haray ko ɗon min fajira haray min weltike émission hande haray mardi kadi nangue 22h30 à 23h30 mardi prochain haray merci beaucoup min weltike haray ndar men ɗon téléphone somma ko question après wawen firmugol haray merci beaucoup on jarama min weltike photo wona seeɗa haray bientôt mardi et samedi merci Régi